coftal-ɓalli men. Aissatou tedduɓe fofo mon yewtere coftal-ɓalli men alet hande nde en kalata koko yowiti e rugby timmode kawgel mangel aduna rugby ɓangel asayi hanki France ko wona ɗum ne ma en kaali goɓɓodiral hakkunde Tyson Fury e ɓi Cameroun o Francis Ngannou hay sinno Tyson Fury hawi haala ka heewi gam yewtidde ɗum en jadat hono wowiri ni e yetta demo o Aruna a salminama. Yo Dieynaba anne a wiyama seydi Sow bisimilla ma. Salmitama Aissata liyen calmini hettiyankoɓe RFI kala. oɗon gowno yiide noon Oumar Sow kono noon ko ɓuurado hande ko Abdoulaye Diallo ari hande. Abdoulaye a jaɓɓama. eyyi kay salminama Aissata Ly salminima heeɗiyankoɓe RFI Fulfulde. tedduɓe ko ɗum woni rewro yewtere nde bisimilla. mi salmini on kadi e mbadi kuptodinde mi salmini yeɓoɓe coftal-ɓalli men e hello Facebook e YouTube RFI Fulfulde haade en arde e toɓɓere nde ɗum woni rugby en kalat koko yowiti e goɓɓodiral hakkunde Tyson Fury e Francis Ngannou on ko ɓi Cameroun ngal goɓɓodiral wulino hanke Abdoulaye. tigi Aissatou ko rawnji sappo wuluɗe jaw teska hanki e ngal kuccodiral hakkunde o Camerounaju mbiyeteɗo Francis Ngannou e Tyson Fury mo Angleterre saabu aɗa ngo cippiro hewɓe hertorɓe on banggue cikkuno o Tyson fo layi ka silmaji arani kono ko teska ko ɗi rawnji wulno hakkunde maɓɓe saabu e rawndu tatabo kanko Tyson Fury liɓano caggal nde Francis Ngannou fimo ko muusi ñawoɓen ɗiɗo e tatoɓɓen jonnimo o kanko Tyson polgal ngal Aissatou Tyson Fury mo meeɗaka folede ɗum wonata polgal ngal capanɗe tati e joyi makko e on banggue kanko Francis Ngannou ko hanki woni cippiro makko gaɗano e on fannu saabu ko MMA o dillatno woni coftal-ɓalli mo ganduɗa ina hutore koyɗe cippiro e sippiro e ko way noon hewɓe suuti kongi maɓɓe ka mediaji rendo caggal ngal kuccodiral hakkunde ɓe cippiroɓe woɓɓe cikki tan ko Ngannou o foti hebde polgal ngal e banggue goɗɗo woɓɓe nanon jiiri e ko wawi hen wonde foof Aissatou Ngannou ka kongi makko arani o yeddani ngal polgal saabu e biyol makko o sembine darde makko gam folude e cippiroɗi aroɗi e banggue makko Tyson Fury andini Francis Ngannou ko cippirowo mo teddini e duuɓi paltiɗi o meeɗaka tampinide wano hanki Aissatou. ne woodi Abdoulaye Haruna Abdoulaye haali ɗum ene waɗi médiaji walla mbiyen natal caragal e médiaji rendoji ɗi hewɓe mbi ko ɓi Cameroun o hanno hebde polgu hono jiruɗa hunde nde. sa ƴeewi combat o haare nde ne yaari ni yimɓe fof no gandi ɓi Cameroun o fowru ham kañum jeeyi woni noon ko aduna o no yaari joni ni e boxe woni piirnirgal ngal do tolniɗo biyeteɗo Tyson Fury to tolni hen ɗo ɓe jiidano aɗa andi kanko joguino raay o e aduna o foof kanko wawi ɗum noon so ari tan hande puɗɗiɗo joni hecciyanki ari haaɓe makko ƴetti polugol ngol wonho bonnantaɓe par ce que jawde kaalis wondi hen ndi ɗum tan mboɗo sikki ardina so tawino tan ho lawol rewna haydara nattani hen ho jeeyak hen wo fooleta Dieynaba en ji kanko Francis Ngannou o waɗi ko heddi e taari nde wonno o fi Tyson Fury yani e round tataɓo o kadi kanko Tyson e hoore makko o wi e sippiroɗi o waɗi duuɓi sappo cakkitiɗi ɗi fof jawtuɗi ɗi fof ko o ɓuri wulde holko konngol o wi holto coynotoɗa an Francis Ngannou e duuɓi garoji ɗi nde wonno konngol wori aronol makko o waɗi hen kadi ko mantini to fuɗɗoriɗo e hoore mum koko golle baɗɗe fayida hayso woni min kam wona gumtanɗo box no feewi kono sa ƴeewi no yaari ni sippiro ngo to yaari ha i nate jaltuɗe e aduna o foof aɗa andi kam leliɗo e leydi kam ko kañum woni liɓaɗo so ndewi normal kono no Harouna wiiri nane won koɓe gañata koɓe kullata hen kadi oɗo mo hawri o wona moni kala ko neɗɗo mo ganduɗa ko ɓooyɗo hen wadde kanko Ngannou o waɗi départ moƴƴo mbeɗa soynomo to woɗɗi soynomo to woɗɗi to ganduɗa hoto par ce que to fuddiriɗo e oɗo mo ganduɗa ko kañum o fooli hayso woni o heɓani polgu ngu officiellement kono kam yimɓe foof jaggi ganni walla jaaɓi ko kanko woni jeyɗo oɗo polgu hay on e hoore muɗum ne jaaɓi
ko kanko ɓuri hen muusde wadde firti wadde ko kanko holli bawal makko so woni o dañani hen ko yinno ko wadde soynomo to woɗɗi wadde an a tawti ɗo mari lamdal certainement Aruna no wawi kamtinde mum est ce que hande beele oɗo saaha kanko Francis Nganou o wata wadde wullitande sabu ɓe mbiyi hewɓe e hertorɓe on fanno mbiyi kanko je polgu ngu beele hande o wata wadde wullitande e ɓe ñawɓe sabu ñawoɓe ɗiɗo wi kanko Tyson Fury ƴetti polgu ngu kono goto mbi ko Ngallu ƴetti polgu ngu ɗo en darniri boxo hande tolni aduna hen o wawa wadde hen haydara hunde tan wawi watte ɓe kawridine gongol mbetena labtine ha ande no kamɓe ɗiɗo no hen bawɗo kono ham hankkadi sade ɓe jetti koɓe jetti ho ɓe jagguiri noon sa ƴeewini kamɓe mabɓe hoɓe tato kono ɓe nandirani ɗiɗo ɓe jaari banggue o yaari banggue kono woni sa ƴeewi victoire par point ɓe mbi koɓɓere ɓe limi ha limta ho kanko piyaɗo haw leeli haw yani o yani ho lima hen ko ɗum addi yimɓeɓe ne aduno foof joni hay kanko polɗo kanko e hoore makko o jaaɓi wonde muuseki o dañiki ɗum noon sa ƴetti a tottimo kawgal kollirta tan mataw oya ha Cameroun jeeya leydi ummidi ala doole ha ɓaleejo kanko ho neto leydi mawdi o jeeya kanko hadi jogui raaya o gila duuɓi joni hewɓe cuusani hawrude makko hande noon sa ƴeewi hanki o hawre bawɗomo fiimo foolimo kono tan wiya kanko fooli ɗum noon woni tan hon mbiyato kanko ɓuuri doole tan doole ɓe kepti tan e juuɗe janani ɓe tottitimo hadi ala ho hankadi ngalu ala ho wawi hen hankadi ɗum rewani lawol Aissata kam rewani lawol kono no boxe darori ni a wawa ruttade caggal mbiya hankadi ya jeewote so penni tan penni walla ɓe ƴewta wadde sariyaji noɓe kono to banggue boxe to o banggue ɗo ɓe tolni hande ɗo haydara wawade hen hande ko ma ɓe ƴeewa ɗum sino haydara hay recours goto wawa poɗɗo rewrude kam ɓe lelno woni kuule kam laaɓa yimɓe fof no gandirta régluji football ganduɗa ɗum hono var ni hono var kam hay ko var kam hay sare yawti hawo wiyama o sa tan wiyama o foolama hay dara ɓe jogora hay soɓe jewtoyima ɓe mbiya tan hoɓe darniri ho noon woodi gila boxe dari ha tolnide hande ɗo ɓuuri duuɓi 50 noon ɓe jarnirta hay gotal wawi hen ɗum iwata hankadi eyyi kono ko duuɓi 30 on quand même Aruna sa ƴeewiɗa a faama e duuɓi 30 ɓaawo mais hikka kam aɗa andi soɓe jinno yaara rewol yeeso ɓe mbaɗatno ko haali var arbitrage ko ɗum nanni hen walla ɓe gadda yimɓe wonɓe ɓe ganduɗa no mbawi hoppe ñawata ho wiide ha ñawɗon ho wonani kono noon wona noon ɓe mbaɗi kamɓe sa décision ƴettama gasi ha yawti ala ruttade caggal ene waɗi fayde Abdoulaye namdal maɗa ɗum noon en garan hankadi e toɓɓere men saabu ko aset hanki wonno timmode kawguel manguel adunaru rugby ko Afrique du Sud noon heeɓi desewal ngal hikka e yesso Nouvelle-Zélande ɓe kawi loggi walla mbiyen mbadduji 12 Nouvelle-Zélande kañum heeɓi mbadduji 12 ceerno Moussa Ba gollidiɗo RFI to Paris ene artana en e ngal kawodiral keɗoɗen ko e hoore peƴalu Afrique du Sud fooli Nouvelle-Zélande garawnode foolutiral windireyankowal rigbi e nde asewere ka Stade de France e nder stilmaji 70 ɓe fiji e hoore yana immo e ley ndiyanka hollande Stade de France Springboks en Afrique du Sud yultini toɓɓe 12 ɓe All Blacks yultini toɓɓe 11 ɗum holli ko toɓɓere wotere sendi ɗin kippuji ɗiɗi molanaɗi e fijo rigbi toɓɓere wotere pellet kono nden on tun yoni ko joni Afrique du Sud desewal jammangal webbe 10 ngo folotiro hikka woni ni laabi ɗiɗi hikkodirɗe Springboks en no hendade ngal desewal ɓayti ko kamɓe foluno folotiro sakkitingo hitande ujunaji ɗiɗi 19 fofo mo Afrique du Sud fooli laabi 4 eɓe piyaka haynde wotere e rawnode ngo folotiro windere fijo rigbi Ceerno Moussa Ba Paris RFI a jarama ceerno Moussa Ba Dieynaba ko an puɗɗortomi holno jiiruɗa diɗɗal Afrique du Sud ngal hay sonno ngal heeɓi jeenari ndi
ndi daɗiri Nouvelle-Zélande ko mbaddu woturu tan ko hunde wonani ko weeɓe Nouvelle-Zélande wonto rewi ha yetti to yettiɗo Afrique du Sud kañum enen gartina wi Afrique du Sud yo miyam mbiɗa jogui hoolare e Afrique du Sud par ce que ƴewata koɗo ummiɗo ɓe gummi koye France Angleterre Irlande ɓe gaari ha to ɓe jettiɗo hayso woni nouvelle kañum to gummiɗo ne ɗum ni ɗum tawi ko mbaɗɗo pottal ngal wawatano webde kadi ko final hay toɓɓe ɗe ayi kewani toɓɓe kadi ɓe ɓadodiri hunde wawatano webde go fof ko final ko match cakkitinno ɓe ƴewanno Afrique du Sud mo waɗi ɗum kadi woni Afrique du Sud nanni law mbadduji 12 ɗi yeehi ha Nouvelle-Zélande hepti ɗum par ce que mbiɗa sikki ko eɓe mbatno 12 tari walla somi fujaki mbaɗ 12 jeegom yeehi ha Nouvelle-Zélande heptiɓe nani loggi 12 yimɓe kulino de yimɓe kulino pottal ngal wonano beɓgal kadi ko final mom ko noon no foti yarude final kam fotani webde kadi goto fof wonto ummi ha yetti final wadde kadi Afrique du Sud ko wona ɗum ɗo toko sa sowoni ko équipe africain wona équipe to sa ƴeewi hande kamɓe ɓuuri hen ardade oɗo saaha mo gonɗami laabi nayyi ɓe keeɓi ɗum kamɓe goni équipe mo ganduɗa kañum ɓuuri hen ardade wadde ɓe keeɓi laabi nayyi te nde fuɗɗi nde ɓe jeeno hen ayi wadde ɓe puɗɗima law yimɓe ala kamɓe battidi arde nde apartheid woni nde coupe du monde rugby fuddande hoɓe riwonnoɓe hen ɓe jaltinono hen ɗum noon waɗi hoɓe mbaɗi o ɗum manama jogui o to tolniɗo ketti ɓe datti kadi ne woodi kayne laaɓi ɗiɗi deggodirɗe ɗe foof ko kamɓe keeɓi ɗum hitande ujunnaji 219 goɗɗum ko toska woni rugby o worti Afrique du Sud e Namibie leyɗe kewɗe Afrique nanetake hen namdima heeɗiɓe ɓe holko paami e ɗum keɗoɗen jiyanɗe maɓɓe garten ceerno Diaɗo Leydi Mauritanie favori dokkunomi ɗum ko Nouvelle-Zélande kono wonde favori firtani folde Afrique du Sud nawi desowal mum nayoɓal joni noon eɗen teski kam Afrique hewani représentant ji mondial o so ɓenni Afrique du Sud tan ko Namibie heewi yadude mabɓe mataw Afrique kañum himmirani tan e tawtede guel ɗo kawguel kono noon kam Afrique en foti daranade e rugby o walla sport bawɗe wonde foof beele Afrique wasa hedde hen caggal to rugby kam to banggue to men gaha to Afrique ɗo manki yaade no fewi enen ɓurɗen yaadu to banggue foot koyguel e basketball to ko Oumar Ka Banjul rugby Afrique ɗo kam ngal jaalaki ɗo ko leydi mbiyetendi South Africa tan andira ɗum ko hoɗum woni sababu ha ngal coftal ɓalli ɓamtake e leyɗele men heɗen mbawi wi ko jaborɗe joguiɓe ko fate coftal ɓalle e leyɗele men ɓe gona hirjinoɓe nden hunde ha arti kadi e jayndeji he hina famɗi ko nanata jayde waɗa hen haala hen ha yaaja sa ƴeewi hay heddima jaydeji nder leyɗele men fate football walla basket walla hay dogdu ma yiɓe gadda hen spécialiste haala hen waɗa hen analyse ji lugguɗi kono ko fate rugby kam a nanata ɗum ɓe kaalata ɗum tan seeɗa ɓe gaccira noon leyɗele meɗen Afrique ɓe daranaki ko yiyete rugby saabu de rugby na andi wo hunde ɓurde tidde o yimɓe suɓeteɓe haaruɓe sanne e waɗata rugby ko enen en wala ɓen ɗon yimɓe africain ji e wala yimɓe tekkuɓe wawɓe wadde rugby e leyɗele meɗen tubako ɗe tan wondi yimɓeje tekkuɓe e wawɓe wadde rugby e enen ko ɓurɗen nayorade wo basketball kañum e fuggo koyngel Ousseyni Tall keɗiɗen ɗon yettereɓe soɓe ene mbawi nawede mbeɗa wona Iron Bibi ɓe ko harɓe kanko noon ummi ko Burkina omon ɗo e studio omo salmine mino Iron Bibi wadde haalirde RFI omon ɗo an sa ƴetti Iron Bibi tan ne wawi fijoyde rugby Ousseyni Tall a yettama a weltanama kadi ko garɗa tawede yewtere nde Dieynaba a heeɗi jiyanɗe ɗe an holko cikkuɗa saabi leyɗe men nanetake rugby komin ngala sembe min ngala sembuɓe amma min ngala dinguire ɗo potite ɗe batte walla andanɓe ɗum e kaɓirɗe ɗe golle ɗe adi ngakkude koye nder leyɗele ɗe ko to banggue championnat ji ɗi sa ƴeewi hande football e nder leyɗele men championnat ɗi ne waɗa respecté ne waɗireno ne fijireno hannirta ni kono rugby Afrique du Sud sa yi gueɗe mabɓe ɓamti to banggue championnat ji mabɓe ene ɓamti kono leyɗele goɗɗe sana joni won leyɗele puɗɗi arde Namibie nani hen sa ƴeewi Tunisie en hay Côte d'Ivoire en ne jeeya e 50 leyɗele ganduɗa ene jeeya ɓuurɗe labtude to banggue rugby kono ko joni gone arde wadde golle won kalɗanani wi jagorɗe haali hen janiyankoɓe o haali ko jagorɗe sa ƴeewi tan e Sénégal yeeru football ɓuuri ɗo henne teddinede
sa ƴeewi rewi hen ko basket sa ƴeewi wone gueɗe goɗɗe hay football ni wonen leyɗele ko équipe national awo tan ɓe ɓuuri waw teddinde ha ƴeewoɓe hay sone jalta sana ɓe jaaha kawguel won condition ngaji ɗi ɓe mbaɗate ene manque sa waddi ɗum e équipe awo ɗum serdi gueɗɗe hunde koma ɓamta ɗum e nder leydi ma ha ƴeewi hay wone leyɗele jouoɓe rugby sa ko binationaux ji walla ko ummiɓe leyɗele goɗɗo wona hay ɓiɓɓe leydi mabɓe woni hen koɓe payani tan Aruna min ko ɗum woni yiyandam Afrique ga heege ge wari min alani wona aɗa waɗoɓe lamba Sénégal hande ɓe sa ƴeewi no mbawi wiyete wonde kañumen foof so jeehino e wayno rugby walla ɗum henni no mbawi wutoyde hen ɗum noon wawi jaggude wonde ko wawa jaggirede noon tan adumi walluma eyyi won aɗa wawi jaggude tan wona ɗum waɗi ɓe wona banggue dal doole so tawi banggue doole tan hande Sénégal walla sa he Nigéria aɗa jogui yimɓe ɓe ganduɗa banggue ɓandu no timmi pour wadde ɗum woni ko kalis e jawdi namdiɗi e how foti waɗede hen foof leyɗele banne Afrique sud aɗa andi leydi foof noon e Afrique ndi jaada no jogui aadaji sport mo mbaɗata sa ƴeewi Sénégal ko football en basket lamba en hen sahaju mbiyata art martiaux ji ɗo en karate eyyi ligbi o noon yahani ɓuuri yaade ni hoye leyɗele Afrique banggue lesdi sa ƴeewi hande Afrique du sud heedi dow aduna o foof kono Afrique kamɓe daɗi yimɓe foof ko taariɓeɓe ɓe Namibie Zimbabwe no mbaɗa rugby no waɗi toon développé no feewi sa yeehi caggal ɗum Kenya tawta no waɗe banggue men ga sa arti Côte d'Ivoire pour hen darade Sénégal rewi hen seeɗa banggue dow ma yi côté Tunisie no wiiri joni joni ni no yaari toon no waɗi toon développé seeɗa sa yi hay coupe d'Afrique rugby so waɗi leyɗele limanmami ɗo ɓe heɓen tan nanta hen hettiɓe kewani nadde hen coupe du monde so yonti Afrique du Sud heewi yaade Namibie hen sahaju Kenya walla Zimbabwe yaha ɗum noon addi ɗum ko namdi e banggue liggey o yarani noon foof kadi ene namdi jawdi Aissatou seeɗa par ce que no haali noon ko gonga hande sa ƴeewi e nder Afrique ko fati e coupe d'Afrique seeɗa nanirta Afrique ɓe heɓde ko wayno no coupe d'Afrique rugby sabu komi yi ko e yiyande am ardiɓe leyɗele ɗen woni waɗa ɗum ka priorité ji maɓɓe ɓe mbaɗani ɗum goƴaji maɓɓe ko noon ko ɗum waɗi sa daari no mari caɗele hewɗe o banggueji ɗin foof ko fati e rugby wano Afrique leyɗe Afrique hirnangue ha e leyɗele goɗɗe wayno noon ɗen caɗele ni kanko gollidiɗo men RFI gonɗo Guinée Bissau omon hetti yewtere nde omon e ɓoggol ngol ko kanko jokkodirten Jongasi Mamadou Jongasi Ba a salminama an aɗa wawi artande en e rugby o holno fewdori toon to Guinée a salminama Aissatou Ly mi salmini invité e maɓen wonɓe wonɗa waddugol nde jonde ko addi addi kon garay e ngal dental hino noddire fédération guinéenne de rugby ɗum ko figi rugby sincangal gila ujune ɗiɗi e jeɗɗi gila ngal sinca e ngal dental heɓali cembe saabu angal stade e angal taaɗa angal sukaɓe faalaɓe fijugol rugby hooreɓe leydi ɓen kadi ala wallitago rugby on ko woni tun gila ujune ɗiɗi e sappo e joyi Guinée hino mari kippu rugby lontotoɗo leydi Guinée e ngal folotiral noddirtengal coupe d'Afrique 3 ɗum haray ko ngal folotiral hino waɗa gila ujune ɗiɗi e sappo kono ko sukaɓe ɓe heɓali duuɓi nogay woni ko folotirta eltoɓe ɓe fijoɓe kadi rugby wonowa e duuɓi feƴƴuɗi ɗo ɓe yewtuno fiimu fi eltugol hay ɓen eltoɓe ɓe fijoɓe rugby kono ɓay tun haray paɗa on ɗuuɗa o fannu kadi haray alaka e gollirede leydi lakkine moƴƴa kono ɗum fuu waɗi tawi hino fottude e caɗele ɗuuɗuɗe fédération o mara taaka hooreɓe leydi ɓen ala ɗowtugol fédération on par ce que ɗon andi haray ko hooreɓe leydi ɓen haani moƴƴingol stade ko hooreɓe leydi ɓen haani ɗowtugol fiyo yimɓe ɓen andu wondema o fédération hino woodi kono so tawi hooreɓe leydi ɓen ɗowtaali hara hino metti fii ko ɗum waɗi tawi hay nini fenndo hannde sukaaɓe Guinée ɓen annda hay ngal dental fédération guinéenne de rugby ino woodi hay jeyndeyankeeɓe hertoɓe coftal-ɓalli ɗuuɗuɓe maɓɓe annda wondema o fédération hino woodi ko ɗum woni kadi hay koko ɓenta championnat alaa kay waɗeede on ko so tawi yara o championnat waɗete
ara ɓe holla paykoy ɓe holla sukaaɓe ɓen nafa rugby on ɓe ƴetta yimɓe ɓen wonowa ko préfecture ji ma ko sous préfecture ji ma ko diiwe njane kono si tawi tun hara hay ko capital ga ko Conakry ga yimɓe ɓen ala fijugol ko wiyete rugby ara no meccitani jama o moƴƴa yewgol ko préfecture ji ɗaɓɓita sukaaɓe ɓen ngal fowtira adnayankewal a fottay e girenaɓe landoɗaɓe tawi ɓe ndaarugol ngal folutiral ɓe innama ɓe anda ɗum no fijute si tawi hara ko folutiral fi lato ballon fi wonowa basketball hara hiɓe ndaarude kono rugby on ɓay hara leydi afrique ɗo ko sud afrique to woni ko mari kembe mum ko ɗum waɗi sukaaɓe ɓen anda fi mum e jeliyanke ɓen anda fi mum hooreɓe ɓen kadi artirani hakkil mum e rugby on donc ɗum ɗon haare fof ko caɗele feggi rugby woni fottugol e muɗum jonga si ba o jarama ene wayno tan o arti e ko kalɗon ɗo eni ko waktu o noon koko tongi min seeɗe en garat tan e kabaru fukko koyngel hankadi kawodire kewɗe mbaɗi ñalade ɗe ko to Angleterre gadortoɗen Abdoulaye eyi kay hande o ñalawma sappaɓijo Aissatou Manchester City fooli Manchester United mo andre o nana to stade Trafford loggi tati e kowal ko eɗen alannadi loggi ɗin ɗiɗi hakkude Liverpool mo Mohamed Salah e Nottingham Forest loggi tati e kowal Aissatou Ly yo hankini walla en ɓennati to Espagne saabu hanki Real Barça kawodiri Bellingham nanni mbadduji ɗiɗi Abdoulaye eyi kay liga kawgel Espagne ko fati fukkoyngel no mbiɗa noon ñalawma sappo e goɗɗijo hanki Espagne wano mbiyen eyi kay kawral ɓurgal mantinide ko hakkude FC Barcelone e Real Madrid saabu ko ɗin kippuji ɗiɗi ɓuuri made darde e kawgel ngel Espagne koɓe Real Madrid pooliɓe FC Barcelone loggi ɗiɗi e gotol ɗum ko caggal kanko no mbiɗa noon Aissatou Bellingham fettowna mbiyen fijo ballon mo Angleterre naadi diɗɗal makko loggi ɗiɗi ɗum noon ko kamɓe Real Madrid woni yeeso rewo Liga espagnol Aissatou to Ligue 1 to France to ne diɗɗal PSG ngal ene tinni hande PSG foli kara han Brest loggi tati e ɗiɗi si jamdi sappo e jeenayyi fawi silmaji capanɗe tati Olympique Marseille ma hawru e Lyon ɗon kadi ko kawral gongal Aissatou hanki e Aset Lens foli Nantes loggi nayyi e kowal e ngel kawgel ko Nice woni e dow rewro ngo hikki ɗon PSG e Monaco ɓe Lille foli loggi ɗiɗi e kowal Aissatou jarama Abdoulaye timminirten tan ko haal kawdiri demi-finale Super League ɗi puɗɗima alet hande ndi Mamelodi Sundowns mo Afrique du Sud hawodiri El Ahli ko mbaddu woturu noon Mamelodi Sundowns nanni kañum hawi Wydad AC diɗɗal marongal ene hani hawodirde e Tunis hande yamɗe sappo e jeetati tedduɓe joni en payat e tindinoji docteur Diawara hande noon arti e étirement holko woni nafa fottude bandu muɗum keɗoɗen sa jogii jooni a waɗi effort mawɗo ɓanndu ma fof ma waɗ contracté ɓanndu ma waɗ wasomay ma waɗ acide lactique sa waɗi étirement noon hoynan ɓanndu ma fof softat tampere mo mbannoɗaa fof sa waɗi tampere 90 minutes walla 45 minutes sa waɗi étirement tampere nde fof yaha so tawii neɗɗo mo fettaani bal bahalaw sa tini tew leeso ma sa waɗi étirement ɓanndu ma softat so tawi an a wawani wadde ɗum saɗa ummo à partir de certain aɗa jogui caɗele pour ummade ɓannuma fof sokkoto aɗa wawi timde subaka law aɗa woni dow lees ma so awa ummade mbaɗa étirement ji porta terɗe ma fof sa waɗi leegi jooɗoɗa turoɗa e koppima porta cuuta koyngal ma sa waɗi ɗum sa ummima a yeehi ha ɓuftima aɗa jeyata ko ɓanndu ma no softi par ce que aɗa wiya sukaɓe joni wiya ɓalli mabɓe ne maayi wawana waɗanade mabɓe hoore mabɓe haydara ko pour éviter tout ça e sukaɓe sone forte pour ɓanndu ndu wasa mayde mi waɗi hen radio ji kadi subaka law 6 heures du matin eɓe tottuma des émissions d' étirement hadema ummade dow leeso ma aɗani étirement o ko portugol ɓanndu ma ne waɗi lawol saɗa yiɗi wadde ɗum a yahat dans les salles de gym namdoɗa en spécialiste haalɗuma no poɗɗa waɗirde aɗa wawi fuɗɗirade dow koyɗe ma dow juuɗe ma dow telliruɗa less comme aɗa wawi fuɗɗirade less jaara dow so tawi joni an étirement wanani wonde équilibré no wawi addude kadi des déformations jiya banggue neɗɗo goto o ɓuura ɓuttude banggue goɗɗo o par ce que kala ko jiiɗa tan ne waɗi lawol ne waɗirte sa rewani lawol o tan ne wawi tottudema handicap jeyata neɗɗo ne yaaha joni koyɗe ne sewi dow wona ɓuttiɗi wona lawol par ce que jomum fayi tan kono liggo dow o tan no uppi less o or que dow e less o foti yadude foti fodde dow e less o poti fodde poti yaadude ɗum woni tindinoje docteur Diawara o weltanaba heeɗiɓe ko ɗum noon uddi yewtere nde min jetti on
e heɗogol mon lobbol min jetti Husseini Tall, min jetti Aruna Dem, min jetti Dieynaba, min jetti Abdoulaye Diallo. Mi acca mon tan biyon onon on mbayno ɗon heeɗiɓe ɓe. yimɓe fof yo jam hiire aduna he fof. Merci beaucoup Aissata ha saha goɗɗo inchallah. eyyi kay on heeɗiyankoɓe RFI Fulfulde on weltanama sanne sanne. ɗum noon min dokki on aaji alet arore nde e toɓɓere wonde e jokki heɗade RFI e toɓɓere walla mbiyen e dow feefe toɓɓere RFI toɓɓere fere on jarama.